bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe kettoɗe mi haalana on ganda joɗɗo gandal laaɓɗo gandal taskaɗo e gandal tedduɗo e gandal kowoniɗo e gandal neemi e gandal dañi hen wuneji kala biyeteɗo Thierno Cherif Diallo ganda joɗɗo gandal laaɓɗo gandal mo ganduɗa golle mum no laaɓi pamɗani golle muɗum ne jaaji to banggue gandal ko jaɓɗo janggude e galle bamum janggui e galleji goɗɗi yeehi leyɗele witti ha andi leɗɗe andi ayeji andi foof ulli ramli e ko nandi hen Thierno Cherif mo ganduɗa eɗen gandi golle mum ko golle laaɓɗe kala ceɗaɗo ɓesgu sa jokkodira makko ma wonno Allah waɗanma Thierno Cherif ko guittowo dabareji Thierno Cherif so tawi neɗɗon jogui caɗele golle e yidde gollade dañani sa jokkodira makko Allah ne wawi walludemo Thierno Cherif ko guittowo kuume humre e dabareji mbaɗaɗi e neɗɗo o Thierno Cherif ina yawi ɗaɓɓowo ko wiyete ko hono kayitaji jiilotoɗo golle jahowo e nder yimɓe jiɗɗo daraja mbaɗowo dawrugol Thierno Cherif ina ñimna neɗɗo e nder golle muɗum hayso tawi ligginowo mo wona jiɗɗo ma mbawa heddade e golle ma to banggue lorle omo loota longal udditare omo jogui lorle ko faati e arsugu omo jogui ko faati e kisal omo waɗa ko faati e ndenka omo jogui safuji woɓe ɓe ganduɗa ko ustaɓe omo heɓito ɗumen ko wiyete ko siti hono Kajoor omo safa ɗum omo safa imoyit omo safa ko wiyete ko ɓuuɓi ɓaleri oɗo suka to banggue duuɓi mawɗo to banggue hakkille Thierno Cherif Diallo ko gando notaɗo laaɓɗo gandal joɗɗo gandal teyɗo belɗo haala laaɓɗo reedu kadi ko jenaɗo wune kala jiɗɗo jokkodirde makko yo wat 77 waɗa 200 waɗa 91 waɗa 32 ma on jokkodire makko so tawi jokkodire Thierno Cherif Diallo ma ɓerde ma ɓuur ñagotoɗo Allah yo ñaago Allah no Allah jaaborte yo Allah hokku en e yanede wune mbiɗen ko Thierno Cherif Diallo mo ganduɗa kala jiɗɗo jokkodirde e makko kanko Thierno Cherif Diallo kala ɗo gonɗa eno gonirɗa aɗa wawi jokkodirde e makko e 77 mbaɗa 200 woni 2 mbaɗa 00 mbaɗa koyte ko 91 mbaɗa 32 yo Allah humtu haajuji meɗen kala